Salam. E Thierno. Khalid. Thierno aɗa ɗanima de. Ayde Thierno de nen ɗo tan leydi no fofto Khalid. Thierno a fotani ɗanade noon. Ko tawi mi fota ɗanade gondude e cellal kay Khalid ko jooɗimi ɗano. Mi jaaɓi gondude e cellal no foti ɗanade. Kono kay neɗɗo kay wonta e programme Fouta France Amérique naɓe foof ni kaala haala programme o aɗa ɗano Thierno. Programme holɗum programme holɗum. ala Thierno mataw kam a suusa wiide mbeɗa groupe WhatsApp o nanani ɗum hen. ayi Kalidou min ko o saha calendrier am ala programme hoto forcem noon programme ko holom programme mbiyata kam. kono kam Thierno ko mbasɗa nanɓe ko foof a nani kam mataw programme Windere TV le 15 février Ravin Night Club Guédiawaye à partir de 16h ɗum kam hande aduna foof tini ɗum Thierno te carte ma d'honneur Oumar Doro komi totti kam. Kali ɗum mitini ɗum ɓooyi kono nan Kali programme Oumar Doro komi o taweɗo fininamini Windere TV o a yaw ɗum mi ala mi yawani ɗum way min e Oumar wontomin dewdi mi yahata. Thierno annen haare gasat Thierno haare gasat ka julɗo Windere TV waɗi duuɓi 4 tawi suno ko laawol gotol chaine Windere TV meeɗima weltinde Thierno ala kabaruji ɗi ɓe nannata information ni haale kala to jejjiɗanoɗo nananke woni ɓe gaddoyi aɗa jooɗo aɗa yeeɓa ɗum e téléphone ma yimɓe mbaɗi abonné joni noon yettima ha ɗo eɓe mbaɗa feete duuɓi mabɓe 4 ya hayti ko famde ko foof Thierno kam ummoɗa gara jiihen dutten teddungal Windere ayan Kalidou a horrenname Allah min mi yanima kam dañɗo e probléme Windere TV ko Oumar dañɗumi probléme. eyyi joni programme o wona programme Oumar Doro Koumi ko programme Windere wadde arsababude Windere TV kam Thierno komi ñaguiriɗomo saabu Allah mbasa teftade ɓerde ma Thierno haare gasat. mbiɗa programme o ko holton le 15 février o mo gonɗen eyyi Ravin Night Club Guédiawaye te ko ɓuuri hen welde ko heure ma waɗa wona jamma à partir de 16h aɗa nana yiiɗa programme kirɗo eyyi waɗa ko à partir de 16h 4h kikiɗe futuro taw en kooti Thierno. eyyi kono moƴƴi kay Kalidou aɗan min mbaɗa yawi tikkude ni tan way mi jaggata a bonani ɓerde mi bonani ɓerde aɗa andi programme Windere TV kala ɓiɗɗo pullo nanɗo ɗum no foti e arde gonga Windere woppani dayira Windere woppani setsetal woppani anniversaire kala kewnunoɗo Windere ari e ñalawma ma. Thierno kalden gonga Oumar Doro Koumi o heew probléme tan kono ala ko liggonaki leñol ngol non ɗum tonñi noon faadema te aɗa andi ko ɓuuri kam welde e makko ɗum kam jiɗɗo ɓenndina ɗum e groupe aji WhatsApp ɗi gandina leñol ngol ko américain Oumar Doro Koumi so wi 4 heures 4 heures fuɗɗoto 4 heures fuɗɗoto so hay sinno ko 6 goto wona o waɗino ziyar goto wuuro mabɓe Oumar wi 10 heures ziyar o fuɗɗo ɓe cikki Oumar cahnat Oumar yeehi addo e ceerno wi sisuji caggal mi fawi sisuji jooɗo puɗɗoɗa yewtude 10 heures mo mbimo mi dirata ɗum wadde le 15 yo yimɓe gar 16 heures ala fuɗɗoɗen law mo arani 16 heures hawretake programme armi haalama ko ɓuuri hen welde surprise Coumba Gueye Tamba ko jimowo hen wallahi on mbaɗa heeɗomo Kalid on debbajo la ilaha illallah on dillanat ceerno ma de eyyi omo dilla hen ko garowo law noon aralla tomo addu amo gamowo woni habboɓe ñaaƴe ɓe garat ala hoto wiyam noon way Kalid hoto wiyam noon woni waɗoɓe ko heewi ko ala ceerno ma arat ñande hen kay ma Allah yaafo tan le 15 février à partir de 16 heures paminomo gal Abou Ndiaye DG mboɗo tintinoyama aɗa min o waɗi ɗum ɗo mission yomi tintin yimɓeɓe kono ala kam fof mo wetin kay kam fof mo wetin gasi eyyi mi yettoyo to Abou Ndiaye eyyi janje cey monsieur Kabar addayam Kabar de eyyi kono leñol ngol on tottama rendez-vous le 15
mbaɗa haalan mon noon jikko Oumar Windere TV ala to ɓe daraki eɓe darini pulagu kala nodduɗo ɓe notima ñalawma maɓɓe o noon gaare e keewal e peewal Oumar ko américain 4 heures kala mo tawan toon a luppi min kam so Allah lamɗo jaaɓi 13 heures mbaɗan ravin